السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ko salminde juurade wiide alhamdulillahi rabbil alamin kadi lawayno Allah walli en jangde men nde nanɗon yaha gila arwande mi habrino on ko alkulal jangirten kadi mi wino on mbason heppude e heñade jaren jam kala alkulal ngal janguɗen gaynuɗen taw ngal e garta e maggal ko ni mbinomi on gila arwande konngol meɗen kadi mi wi on jangde nde saɗani mi wi on qur'ana o e arabu o nandi yaadu ko ɗum saabi ƴettanmi on kala alkulal tolnodira e alkulal mum ngal yaadata en cuwa tawa jangude gonɗen koye wadde ekkoji no mbatten ha ganden karfeje ɗe ha gaynen taw ko ma ganden karfeje ɗe on saha so eɗen janga taw eɗen gandi ko jangaten ko sabu sa ari e nokkuma a andaka holno mbatta eto andude e andede taw ha gayna anne alkulal ngal etoɗa ganda ngal holno ngal wayata so tawi ngal adima e bindol hakkunde bindol sara bindol so ngol seridima ko ɗo gonɗen e janginde taw ha gaynen on saha noon qur'ana o arabo o ummorto ko bange ñaamo faya bange nano pular e ko wona pular ummorto ko bange nano faya bange ñaamo ɗum saabi son teski so wiide winda mi waɗa diidol hakkunde ɗo ɗumo heeda bange ñaamo ɗumo heeda bange nano kadi waɗe ekko ha gayna famde mi jokkanma kadi on jii windande adinde nde ne wano nde gartuɗen e ɗimmere nde haade mi jokkude ko mami waɗa ekko hami gayna mi siftinma ko jangunoɗa ko wonande an jejjiɗɗo o walla an garɗo keso o keɓora hen an keso o keɓora hen an janguɗo ciftora ko jangunoɗa ko sa ɓordanoma ciftora on jii gila aset alet altine talata hande on keeɓi karfaje nayyi on keeɓi allif on keeɓi bajorɗo on keeɓi tajorɗo on keeɓi hun endu ɗeɗo karfeje nayyi son ganduɗo koɗe loowi koɗe mofti e bindi kewɗi on ganda on keeɓi ko hewtiɗani saabu allif goto mo janguɗa o kanko ittuma e dendagal majjere allif ay baa mo janguɗa ɗono kanko ittuma e dendagal majjere ba ay taa mo janguɗa ɗono kanko ittuma e dendagal majjere ta ay hun endu mo janguɗa o kanko ittuma e dendagal majjere hun endu ay a pulara mo janguɗa o a mawɗo e a tokoso e a poɗɗo ɗon cettuɗa e majjere ko wiyete a fof ay ɗo jangguineɗa ba mawɗo ba tokoso e ɓa mawɗo e ɓa tokoso a sertinde majjere a janguinama kadi ta mawɗo e ta tokoso a serti hen a janguinama hande sa mawɗo sa tokoso e balɗe nayyi a heɓɓi hen ko a janganoɗa duuɓi kewɗi kono noon mo anda hay mo anda o e jaɓata gantu kono sa andi ko keɓɗa ko ma taw ko jangde codol gonɗa waɗanede
min noon mbawi tan ko an janngowo o teskuye ma e wonko janngata ko en joddaki en gondani heddino kala pinmi ma waɗa feere nde mbatta ha paama kala nde pinmi mbe waɗa feere nde paamirɗa on jii ne waɗa ɗo ko waɗa ɗo ko son ganda son gandinama no waɗa ha ɗum heɓa ha ene janngine e tabloyel ngel ɗo ene yetto on ɗo gonɗon ɗo ɗum waɗe e YouTube ɗum waɗe e alluwal ma ngal keeriɗa gonɗa ɗanoɗa piya tawa ɗon dawa ngaya tawa ɗon ni ha ɗo de mbawɗen ko heddi ko noon neɗɗo fof e miijo mum ala ko ala wawi miijo neɗɗo nanɗe ma ɗe min mbawa nadde majje gite ma ɗe min mbawa nadde majje ko nanɗe nandirta ko kalanmi ko gite jiirta ko bindanmi ko asi ko nanɗe joguiɗa so ɗe nanani ko kalanmi ko ala mbawmi hen gite joguiɗa a yiyani ko mbaɗanmi ko ala mbawmi hen heddima waɗ fodde am nde min so fini mi acca haajumi arana on mi janngina fodde nde mbawmi nde mi haaɗa ɗo kammi ɗo an janngowo one himme ma wona hen wona wonde min komi liggotoɗo mami jippo mi jangga ala jogon ɗum waktuyel ngal janggata jogo waktu mo janggata an janngowo tawde jannginomo joguinima waktuyel ɗo addantuma tottuma jangga gayna dawa dawima gatta tawade fewna ha feewi nde waɗana sikkirana andirama connexion a ndaɗo itta ha heɓa kala nde pinɗen ma erɗen ha keɓen connexion gaddannaten ɗo gandi ɗum majja ko kalami ko connexion nan ɗon coura nan ɗon te on mbiyama yo mbaɗ balle on ɗon kam gadde balle mo tan nonkuɗum gadde ko balle ɗo ha mbalɗon kala pinɗo ene heppa ko pinata ha wiya yo ar te so yama yo gaddu min nanka nan do jaaɓo ɗon oɗon mbiya ñefo yo gaddu balle moɗon sen pini pinten ko janggingol connexion ala wifi ala mbatten mo janggata ceerno ene sago ma jingganen golle ɗe ko golle men wona golle yaya wona golle Samba ko e ko nendiɗe ala debbo ala gorko ala sukalama goɗɗi ɗe fof poti baggal wona tan dental diine ceeɗum gaɗɗo gandal ko fof dendigal hedde ko dental diine heblete il faut dental garanta ɗum ɗo e gandani hoto haaɗote e gandani heddi eɗen mbaɗa foddema tan ko poɗɗen ko poten hen an noon janguinowo mo ko docteur ma tan so fini o addanma foɗɗere ɓima yarde jara janggo foɗɗere jara ɓoy cella anne kala alkulal ko foɗɗere alkulal a ko foɗɗere alkulal ba ko foɗɗere alkulal ta ko foɗɗere alkulal ta ko foɗɗere ha keɓa poɗɗe nogas e jeetati foɗɗere e alkulal ɓural arab keɓa alkule poɗɗe nogas capantati ɗiɗi alkulal ko poɗɗe gontoon jaraɗe mbawa sellude iwa e majjere ɗum noon ko ɗo mbimi yon teskono moƴƴi an janngowo sor carnet ma e bic ma jogoɗa himme janngude waso mi welama jangga so welama janggata ala mo janggi ay janguɓe ɓe tampa kala jannguɗo so haalima ɗo rewi ha wawi gandal o tampuɗo ɗum no mbatta keɓa haalis maɗa no mbatta keɓa haalis an a majjani mbatta keɓa haalis o oɗo ko jawdi ɗaɓɓoy tampi hen o ko gandal ɗaɓɓoy tampi hen o gandal ɗaɓɓoy tampi hen o ko jawdi ɗaɓɓoy tampi hen joni so yino an noon tampere ma fof ko jawdi o tampi fof ko gandal o tampoya gandal o addanma anne keɓa kalma tan mbaɗani tan mbaɗani hen tan nangga ha tiiɗa wona widema hen da waltoro golle ma waltoro haaju ma mbaɗataka ko sabu ko haaju mbattaɗa ko e fof ndendimo min no heeɓi seeɗam nda so connexion nda so kurama nda waɗa haaju yon ma ala
on jarama de jokke golle min beltima min beltima min beltima on jarama min beltima ha hoɗe duuɓi jeeɗiɗo belti ha hoɗe ceerno kadi gonga balle moon on jangi aset on jangi alet on jangi altine on jangi talata alarba janggo dawre wadde alarba moon 00 221 117 906 14 81 Yaya Ly nannon e hen yetto kees hena golle on saha noon mbawa wiide jokke golle te jokka en donki noon ko wawa hen hay wadde ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama wassalam